ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom dow. Jirɗa machallah an ke ndekete debbo ɓuranima yodde yontede ha machallah yero yima konko paɗanmiɗa ko si hande kam so ari heuru ko yendema ni machallah debbo no hen mi nandi e endoji ano an kay an daɗi endo hande kay so endo yima dogat machallah wol baɗɗo makki hono salon wojji wimami an kay hande ko tal mbiɗa wor mem no bona yaafo hande kay machallah yero wi tan adini Allah tan ko debbo boɗejo tan boɗo maquillage tan yiɗi ako ɗum nawma hen mo andu min kami debbo min kami nanguɗonoɗo tan aduna ko haydara mi hoybina eyyi worɓe woɗɓe mbasa yiidemi no mbarda sabu min somi ñantima worɓe aduna ɓe fof ndewate wallahi Allah hanno homi ñantade ɓayri noon ko noon minnene mami hollumo kami debbo mi watta ñantade eyyi waɗa maquillage am waɗa greffage am waɗa fof machallah kay an kay so tawi tan ko ɗum hande yero ɓerde mum ɓuuɓi ala ko gaccuɗa noon kam mbaɗen nde jaaɗa marché to kam crayon mankani rouge à lèvre kono noon kajja konko ganduɗa fotani wonde hakkude men ina hersini i ko jaam kadi saabu hankkadi ko Allah waddi en ɗum no woodi eyyi so tawi min mi ari e galle he mbaɗa woni debbo desade mbaɗa arde joom gallam mi sikkanno yaro ko jam ko wona e yero Boubel jon tan mine ma eɗen pije eɗen jala jon tan aɗa woya a annat kam kadi ko kewi ko yero wanma sabu yaro sabu min holko fama ɓuririmi haydara fama kam hande haydara joganakima Boubel wona endi
wona rotere haydara wona haydara so wona ko boɗejo tan mi wojja ante min mbaɗa wawi wujade heesal mi wojja no fama wojjiri ni hoto ɗum tawe noon annene bandam yara wiya tan ko humanta fama fota salade fama jaɓa ala fama jaɓani de fama suwa jabde ngal dewgal so tawi ko ɗum tahma ƴettude yeeso ma ngo mbadda ɗum hano parka an ni jarani saabu fama wi ko resondirani e yaro artir hakkille hoore ma o jaɓani kay a nani fama wima eyyi fama cikkanam ko dewɗo e yaro haramiji makko jeeɗiɗi ko yaro wi ne resamo par la force te denen dewgal kam joni force ala ko ma fama yiɗa nde fuɗɗo wadde to jabde o jaɓani wimo to naati hen so anduno ko gandumi e yaro ko wallahi o nattata e yaro min tan wawi resde gasi min tan wawi wondude wallahi so naati hen makko so tawi ko gojjunoɗo mo ɓowɗo si ɗum foof jarani artir hakkille ma a faami so tawi tan ko ɗum ɗon sa lelimo ɗano yo ɓerde ma ɓuuɓ anne mbeɗemi ɗo min ɗayngel ko gasanimi hankanti an ɗum heeɓima ɗon koye ɗum tax noon mbimi yaro yami gonto hennene galle Dieynaba en to o sali ha yo nde wonno guital makko ngal fof ɗakki ɗum koye fama min mi anda ko woni e fama hay kala ko woni fama nanema ka debbo jontaɗo kono ɓayde ko noon min mami haalde fama kadi mami haalde yaro ɗum hoto muusi ɗum kay jarani ni keɗa tayna ɓerde ma buubelam aɗa ƴetta aɗa wara hoore ma an ka debbo jontaɗo kala ko woni e fama nanayma an faddi fama daranam moso ma ngol wallahi fama hay enɗi min ɓuuri an ɓuurimi foof wallahi hinno waɗi murliɗi seeɗa sa wallahi ka mataw boɗo wongol tan te waɗa hay foof ɓaade heesa wallahi min buubel ma wara ayani ka debbo jontaɗo wallahi ne yodde mbimami hande kay so yaro ari hande ma welta wallahi so ari taw nawetata parka an hande ka jontaɗo adda jungo holto woni parka an wonto yontaɓe gonto ndeysan kadi an ka moƴƴo noon allah reedu wallahi allah ndeysan ka jontaɗo min jeeɗa toon ɗum ɗoji baɗeteɗi ɗum ɗoji ɗi rakol ɗi tufa meje ɗe mbaɗa ni an mi faami mbaɗano ɗum ɗoji mbaɗata ɗum ni fof to tubakoɓe mbaɗata hande kay kala ko mbiɗa yero o waɗat kala ko jiɗɗa yo wontu jaam ɗum kay wala probléme tarum fiilo o jaɓata mi waɗa hoore mere a yiɗa mbaɗa hoore mere to dañ jawo greffage fiilo kadi makko ar to dañ jawo greffage greffage o kam jaaɗo galle kan aani to hare maari totti kam ɗum aɗa ndo mon ɗo hoora o totti kam ɗum o wi kam wano rewɓe mbayi ñamto ha jooɗa eyyi fama haydara ala ko ɓuuri ma debbo wayi fof aɗa wayi noon haydara mankani kay joni min mbaɗami yaha nani jagguto jagguɗa ɗo tan kono kadi deñna ɓerde ma to banggue fama ɗo nani fam mo rewi noduma gila nani mi fawanima seesi kere an ko woni gila nani mbima mi yaltini seesuji pour mine ma min jewta tan jooɗa nder tan mbiɗa yaltata mboɗo nodduma tan gila nden ha joni tan a ronki arde ɓe joni haal ko mbiyata kam bon aɗa andi rawane wonko kaldunome kawa wona aɗa siftoro ɗum hollumen pour mariage amen mine ma par ce que aɗa lewru korka ko lewru promotion ta aɗa ko lewru promotion noon ɓe mbi promotion o par exemple sa resi e lewru korka a watta hen kalis kewɗo seeɗa tan mbaɗata hen keeɓa debbo te min addorani ko keddorami ɗo henna ko 1,500 1,500 o mbimi yen mbat hen mariage amen hakkude men kono fama mi haalante fama hade amen resodirde mi haalante mi yi a softanani gali fama te min mboɗo yiiɗi gali il faut somin desodiri il faut que respecta gali hakkude meɗen hakke galiji 5 cewɗo o noon wiyani buttal ngal cewɗo o ganda no sewi woni bingi mi anda bingi on bingi o kadi mi yi kadi cuuray a softanani ɗum kadi te min mboɗo yiiɗi cuuray
par ce que ɗum tagi ni so Boubel anda cuuray Boubel ko goowe tan o hubbata goowe tan santanga e goowe tan o hubbata kadi o lortata ko ñalawma fof o lortata so lorima hande mawo jooɗo lewru taw lortaki ɗum tagi bon gali cuuray e kadi il faut que cooda lifu levare mburu yiidi aɗa waddi ɗum e toni maɗi eyyi a waddi ni ana dañi lifu levare ni a dañi bon joni noon min mi pari jinmi ko nangen ñalawma mbaɗen ɗum no ɓuuri yawde e yaccade saabu kumtare kam mi natti yidde Boubel no defa no fewnanami kumtare a pari walla andi ko woni Yoro ko tampin hoore ma ni hakkunde men maɗa wawa wonde min neɗɗo goto jinmi eteno ko dara kanko kaldumi ha pari so tawi ko an noon joni ɓerde ma min kam a humanta kam ko woni ɗum a nani kam kay min ko kalanmi ɗo ene ko min mi namdaki miijo ma de mi namdaki miijo ma min haalde kawam ka debbam normal ka bi kawam comme bi gorgol ma bi kaw e bi gorgol kam desondir darab mi anda ko suddari mi anda ko suddari wiyete mi anda hol darab so ari do min kasa gelma makko joni affaire o par min mi pari ɗum gonnomi wiidem ƴeewa cuurayi e gali e ko mbimami ko mi halnimama noon mi yiiɗa jettuɗen woni hen nokku a suwa so tawi ko min tan a dañta cuura e gali tawi ko min wallahi fam mi fiyete ko nden fiya kam wallahi somi resima a addani cuura a addani gali comme paro o a resata kam holmoni mo resata kam ko tagi wona mine ma Yoro mine ma ko tagi wona mine ma andra wonne ponnomi resdemo ka o bamma wi kam yomi yaha ha mo wuuri mi yeehi ha mo wuuri do a wawa wadde feere hamin desodirdade mboɗo godde ma are mboɗo rewma nguutu gila nde gonɗa cukalel mboɗo rewma nguutu mboɗo rewma nguutu de ɗum sa wawi ganda ɗum de Yoro neɗɗo goto woni ɗo e ɓerdam he eteno ko dara min mi wiyani ya nanname berdam nanname banduma faama par ce que resal somi resani momi warde o nenɗo somi resani momi warde neɗɗo e galle o ana anda kam ɗin hanki tan faama hanki tan mi hoydima toma panon tungummiɗa nde suudam gogga haalde Yoro o mon tan abbi kam ɗo e nder galle kala to nanmi o nato rewayam somi haali o wimanda ko desowo kam anda haalde makko ande wona gorko ma o kaldanmi makko goggo ƴemi watta ko welanimde goggo mi haalnimo noon eɗi an mbaɗa anda gorko jol weeɓani an ko dara rewe ma oɗo noon ko gorko ma e lawol Allah yiyanimo mbaɗa daranimo dow haales ko jantal de min wona haajam goggo min mi haalnimo min mi fija min ko dara jinmi eyi ko dara jiɗɗa kono kankone kadi recciti kadi ko bande ɓi gorgol ma goggo wona aɗen toñami te ɗum ne ƴeew sa ɓawlini yeeso kinel ma ngel ɓe toko weɗa ƴeew armi haalanma a haali gonga ayo o ko ɗakkitiɗo guila subaka saɗa wawi jogoɗa fulla ma e fayida ma so wona ɗum aɗa andi hakkude mon ɗo e nder galle he weeɓata mi wawana ɗum ni bamma ala ɗo kadi min e hooram mi komi mayɗo min kaala o korka Allah ne andi tan no kordani komi mayɗo guila haali mbimomi carrément faamu wi ko janggowo ene sabbi o wi ko nanta ɗum kanko dal ko force saɗa wawi kam darna koyɗe maɗe ha tiiɗa ko ɗum joguimi ko meɗa haalanma min o tampini kam omo haalnam ɗo an a jogui cuuray gali en ala fof ko haalami min hol haaji me ɗum ɗon min kom jiɗɗo mo min mi resat kadi mi haalnimo noon e a resede noon hay sa yiɗama ka ettama resede kam min kay mi haalnimo neɗɗo goto jinmi dara jinmi e min je mbeɗa andi ɗum kay hankandi koko winda ene signina hay sa haalani eyyi moƴƴi wadde mi ɓenda nden
Yan def salpada. Awara tawma ton jeb don tele. A welti? Holko beltoto mbaɗa comme no fowru mbiya weltima holno beltotomi Ayi kamɓe ɓe mbaɗata ko paccal min mbaɗami ko ɓoora. may wor mi anda paccal mi anda faccal ko feccuɗa ɗo ay dara feccani ɗo ara wiya comme paccal eyyi an aɗa jogui ko paccalda holko paccalata holko paccalata mbaɗa di o grevage wayno lasel puccu ni aɗa wayno wuttima o e sakkos ma o nandani mbaɗa comme no guertogel ni ele mi anda holko kabbuɗa ɗo ko ɗum woni holko kabbuɗa ɗo koni woni ƴewtan ɗum ɗo ko ndi nde hoore woni nanguɗo grevage ma o e mi anda min hunde fof mi waɗi mi wawa wadde feere hanjiɗa kam kala ko woni e debbo nane yam ona ka ja Wona ko gejeenam. sahano way Aɗa selli. adi sel Akan ko wadduɗa? i meɗen ɗo aɗa min mi suusa korka A ɓoydi hen noon hulde heege. a yani yeeso ngono Ko way jikku ma gite ma fof nan ito fof natti fof ɓeɓti an kam no hoɓɓe mon mbaɗi He gogo jeenam. Minen de an toñi min. Sabu nde ɓe ngari galle ma nde aɗa wano accudeɓe to. min Eyi, wala hawla wala quwata eyi way. i an mate anda hangaɓe joom ɓerɗe ɓaleɗe ɓuuri bonde aduna sor Famma nangudeɓe to min pofto. Yero nana e fiya yimɓe. Min o fii kam. O fii gorgolam. bettanomi A faami. Sanka. O fii ɗum. ha Mamam noon koye bone woni. La Piggal jamma e ñalawma. Komin maaɓe mbimami galla amen probléme jamma e ñalawma sobo kay kikiɗe. Debbo o wiyete ko kangaɗo de ko ɓoccone kono on ne seɓori he dow yero. an debbo o hangaka jinnaka ko kanko hangini debbo Kanko woni kangaɗo. kanko woni kangaɗo o hangini debbo kadi aɗen kangaɗo bonduneɗi ɓuuri bonde aduna Ko ɗum noon. o waddi hen ko bonnedagal O hulani hay goto. min ɗum waɗi mbimomi tan yoɓe jah par ce que mbeɗe mi somi wiyano mamma yoɓe jah min mbarodirtu min mbeɗa andi jikkam ko bonɗoneri min komi ŋaaɓiɗo An kam mbaɗa anda jaɓata. hayla min komi saki sa Komin jaɓi ɗo mbayranoma. woni tumora min Komin jaɓata ko ko. ni tan Wallahi ko ɗo mbayranoma. Komin jaɓata ko an a jaɓata ɗum. hami jaɓata ɗum Te mi haalama gueɗe gotel. An ko ɓuuri hen hamnade. Aɗa andi ko yero ardi hikka. Wiide ne resa fama miñam. sar maymuna cikkan woni koto Amérique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkodir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirte dennagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde ɗum fo omo laaɓa lacciri haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liɗɗi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e sar maymuna cikkan mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi gurdam ko koɗeki mum joofim ko hoɗordi mum kono hadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum bowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS faami darani ɓesgu mum boowi tonton Dakaru Mburu tenki e Thiès ɗo tawte 300 métres carré 200 métres carré taw jomum no wawi yobde sene jogi o ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo not 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Kazu Star ko nafoore mere yero no hattani fam Billahi. wona ɗum kalanmi kadi o anda hoore makko Hikka de o wi komo resa fama miñam. Boubel noon kam ɓeydima rappitade. Aɗa so fini hono waɗata. Fawa 16 makko. O yaltina crayon. Ay rouge à lèvre o waɗa ɗum e dow guide he.
puudar to ɓuri safde fof o waɗa o wi pour o wawa wojjude no famani galla amen o koko weeli armin mbanma embauché yo Allah suur kay jaade tan buube tan jiiɗo buube na waɗi maquillage hay wandu ko jam aɗa no mbaɗanmi mi arat tan mi jala mi ranguitamo o sikka kanko woni hen o wi kajja feewi hankadi mbinno ƴeew ɓeydo mayde mbimami mbiyamo gandum buubelam a fusi wuro onon de wonnaji onon wallahi wonnaji yo Allah wallu mbiyanno tan ko yo Allah wallu jeynaba Allah no seedi gallamen ina jari tan gara joɗɗa tan pawa 16 maɗa yaro min yiide yeeso makko ngoni mi yiiɗa min an kam kay onon koye nanguer a wawamo wadde support mi nanguer tan janggo gara kumtoɗa toon min ñaguima mi yaafima a wonta wattude mi yaafima jomma min beltinma merci yo Allah waɗana jam moƴƴi waɗana pinda fama ko debbo kami debbo haydara ala ko ɓorinimi ko maquillage tan o waɗanno omo wojji minnen mbaɗan wojji mbiya a resaɗaka resa lembel faama kam kom desowomo faama ɗum ko billahi sa woyi janggo mi resama way so taw mi resatamo janggo way tan so taw mi resatamo janggo nda min kami debbo no rewɓe fof kami debbo no wona debbo yam ka gorko a wona debbo ka gorko sa hay sa waɗi maquillage ka gorko a wona debbo ka gorko faamu woni debbo faamu no jogui dore omo jogui toni on wojjini o waɗi hen lifo lebar ana watta lifo lebar ko ni woni kadi wona fuɗɗima kadi wona fuɗɗima Yasin wona wi mi resat faama on waɗa hoore makko e joni mi resani mi funtere mi resani o séri kokko yam séri banana mi resani mi gonmi koye toon dem mi resani joni mi resani hande mi resani jang wona aɗa faddo piimo ɗo ha maya awabara hankinade buube awabara hankinade buube sa faddikinimo ɗo mi wara mamma so yimɓe haali tan aɗa faddikino no de kaw ar jetti bako suudi mani fama tan woni do o sernda ayodan mboɗo wonma arrangé ayodan ka dakki jiiɗo ka ko mboɗo resi debbo ko kami debbo de mi wona goto kami debbo eyyi
kami debbo mi ƴewata noon debbo no ƴette ne fawe e dowam bandam en fof neldi kam comci neldi kam grevage uji ɓe neldi kam matériel yeeso eyyi ɓe mbi yem fewnito ha feewa eyyi namorel nana neldi kam folis comci o wi ko maari haalnimo eyyi jarguel naaɓe nan neldi kam comci wuro siidinaɓe nan neldi kam comci kamɓe fof aɓe nangga hen koɓe nanggata somi gummima tan ndewa e wuuro tan ɓe ndonma tekkeje mabɓe de ndona tekke no foti umɓuji tan ɗi ganduɗa galle tan ndi merlimi sinno ɓe rokkatnoma wurteji moƴƴi mbiya na ɓe dokkatma ko tekke bola tan ara sikka koye hen gonda ɗum ko tekke ngo yeeso woni holi on hoɗum kami debbo wona ƴewata ko e debbo mbima o grevas woppu waɗanammi o grevas no foti laaɓe mbimami o grevas oto waddum haɓuɓen an ƴewata baɗɗo greffage fama ko waɗata greffage ko ɗum tawi aɗa ƴeewa debbo baɗowo greffage wona mi hanni kawam baralay wallahi o wi sa woppani mi rokkani mi jam ko tawa womo ɗo hennene wimo yo ar par ce que ok ummotowo tawma ɗo hennene wallahi Allah min kom faalaɗo kawma